العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر لقد لق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله نعمته تتم الصالحات. الحمد لله وبنعمته تتم الصالحات. والحمد لله وبنعمته تتم الصالحات. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. سبحان الله بكرة وعسيلا. عباد الله اعلموا أن هذا اليوم يوم الكرامة ويوم العز ويوم السرور ويوم فلاح للمؤمنين وفوزا ونجاة للعارفين. إن هذا اليوم فدي إسماعيل عليه الصلاة والسلام بخبث الخليل وصار سنة للمؤمنين للمستبي. وكرامة هذا اليوم تعاون وتعامل بالرحمة والسلام بين المؤمن والمؤمن. الحمد لله جت وجكودني الله نعمته نعمة مكوتة المصالحات moƴƴuɓe ɓe ɗon timmi sahe wurde mumen koye moƴƴere makko kadi moƴƴi timma. Allahu akbar. Allah ko mawɗo. Walhamdulillahi jettojo goɗani Allah kasiran ko heewi. Subhanallahi senade woɗani Allah bukuratan subaka wasina kikiɗe. Ibadallah jeyaɓe Allah e ilamu gandon anna hasal yawm wona nguɗo ñangu. Yawmul karama ko ñangu teddugal wonande tedduɓe. Yawman karama ko ñangu teddugal wonande to Allah. Yawman karama ko ñangu teddugal wonande ɗeɗo diine. Wa izzatan ko ñangu mawngum to Allah. So ñangu mawngum to julɓe ko ñangu mawngum he ɗeɗo diine. Wa sururum ko ñangu weltare. Wa falahan ko ñangu malal lil muminina wonande gomɓimɓe Allah. Ñalowma o ko ñalowma weltare hannde, ko ñalowma ɗeɗal hannde, ko ñalowma teddugal hannde wonande gomɓimɓe Allah. Wa fawzan ko ñalowma malal. Wa najatan ko ñalowma deɗal lil arifina wonande anduɓe Allah ɓe. Inna hadhal yawma ñalowma hannde fudiya Ismaila ko ɗo baaba men Ismail ɗo o sottirano kabsu gaari baaldi wonande Khalilu sehel Allah o. Baaba men Ibrahima alayhi salatu wassalam nde o mahi suudu kaaba ha o gasni, nde o yamiramaade suudu kaaba, o wi Allah yo Allah rokkumo ɓiɓɓe ɓe o wallonti anƴe makko ɓe e wurde makko he. Yo Allah rokkumo ɓiɓɓe mo ina walla mo anƴe makko ɓe e wurde makko he. O fendihi darnude diine Allah ɗe. O addi millatul hanafiyata. O alamo o wallodiri hen. O wi Allah so tawi o heɓimo mo wallodiri ɓiɗɗo mo ko idi yiide o, mamo layyano ɗum Allah. Allah ittoyi ɓiɗɗo okkimo on ina wiye Ismail on mbo idi yiide ha ɓiɓɓe. Ko ɓiɗɗo haajara mbo gandanɗa ko korɗo mbo rokkano to he leydi, mi gandanɗa ko he leydi ɗa on walla mbi en leydi hawran, ko ron o rokkano on korɗo kamo yara he debbo makko sarata. O rokka on ne kadi ko on jibinani mo Ismail. O addi Ismaila bi wadil hayri fi zar'in, nokku mo gandanda ala hay leggal, nokku mo gandanda ala hay bundu, nokku mo ganda ko cenal ɓolal won ɗon hay ko ñamete ala ɗon. Allah yimo ya wallinoy ɗon ɓiɗɗo ma o mami addu ɗon teddugal dine Islam. O wallin ɗon ɓiɗɗo makko Allah teddidirmo hen ndiyam, teddidirmo hen hoɗande. Allah wimo yama hanam suudu kaba ndu ko ɗon woni wuddu aduna. En adinoma har suudu kaba ndu koye ɗon ari he makko. An noon a wino so tawi a heeɓi ɓiɗɗo ma a hirsu ɓiɗɗo ma o, sababu teddinirde ɗum Allah, sababu weltonade ɗum Allah. Timmin koyɗo e aadi ma o. O miiji ɗum ko koyɗol bimi rimun ari he makko. O miiji ko koyɗol bimi taɓaari he makko. O miiji ɗum ɗo ko wahayi woni. Ɗum noon ɓay Allah haalnimo ko o siftidirimo komo wino ko ñalngu on ñaw woni ko o laggi fami makko ki, o laggi laɓi makko ki, o noddi ɓiɗɗo makko o jahen on no himo. Nde ɓe jeehi ha ɓe jottiɗo o ɓangi laɓi makko ki, o tansi leggal ngal taƴi, o fecci hayre nde fecci, o wallini ɓiɗɗo makko o. O wi on jommam yamihima yamihi kam mi timmina aadi, min aadannomo somi heeɓi ɓiɗɗo
premier biddo am mami ittu dum o kamba hada enela hadaya makko mami war biddo am bo sababu de weltare dum ko hada makko nyen yawmal qiyamati dum ko al janna jam ko nyen yawmal qiyamati dum ko weltare am nyen yawmal qiyamati hande non koy do gol ati ham yaako mami timmina golle am de den non bo haddi yeso biddo makko o yibo baba si koy enela be Allah he taweda so ha yimbe Allah he taweda so ko Allah halima dum do wona seydane fiftu yeso am go a wonta yide min dilla a wonta yide min wulla a wonta yide min fiso mo fiftu yeso go non o ari o bang bang labi makko ki o fiir sabbi to makko o wadi labi ki e der dande he sollaru yalti fette jalti memani dande de o laari labi ki o tansi fayrne fecci o tansi le gangal fecci o arti e dande he sollaru yalti fette jalti memani dande de o lamdi labi ko wanni mani labi yimino doga hakkunde khalilu he habibu mino doga hakkunde sehel o he mawdo o mino joga hakkunde sehel o he gido o faska kesi isma'ila ko ron gido allah o jibintenin muhammadu sallallahu alaihi wasallam isma'ila furani yade labi ki non nangi dum ko khalilu ko sehel allah o kono haldo ran ko labi ki ko jalilu ko mawdo o mawdo o yiwo ham hisu sehel o wino mi hisu habibi o into der kesi ho dum tati non labi ki wawata yottade ɗon ɗo ɓe lebno mo lebdo ha helaɓi kiiɗo ɗon garibal ndi jippina wi'a cottama isma'ila ɗum taki hande kala ganduɗo on histoire ñalawma hande ko ñalawma weltare ko hande nelaɗo allah daɗi ko kecci isma'ila ko hande kadi isma'ila daɗi ko aadi bamun ko hande kala baba o timmini aadi nelaɗo allah ndimo nelda he aadi hakkude makko e jomakko subhanahu wa taala ɗum woni yawma hande fuɗiya isma'ila bi kabsil khalil wa sara sunnatan wonti ko sunna lil mu'minina wonande gomɗinɗo mustadi i kattanɗo wa fi karamati hadha alyawm teddungal ñalawma hande wonande julɓe ta awanu ballondire kala mbo ala nokkare ɗum kala mbo hattanani bokoron ɗum kala mbo heɓani ballen ɗum wata amanu gollondire hande bi rahma yurme kala waddunoɓe no jafondir kala ɓe jarondirtano no jarondir kala ɓe calmondirtano no calmondir no ñalgugu won ñalgu teddungal he mum wasalamu bayna almumin walmumin julɗo focca jungo mum go okka julɗo ɓe calmondira julɗo waga teppere mum nde naɓato damal julɗo ɓe calmondira julɗo yetto damal julɗo duwano julɗo tawi ɓerde ma ne ina gomɗini ɓeɗo diine ina gomɗini ko gomɗa ko ana andi ko a tedduɗo ho ɓerde ma ko a tedduɗo he hoore ma ko a tedduɗo he wurto ma ko a tedduɗo ho allah ma teddin koddijo ma teddinamo jadata teddina diine ɗe he nder hoore ma sino ana andi ko a koyɗo ho allah ko a koyɗo he hoore ma ko a koyɗo he zamanu ma wota yettu damal hay goto wota salmin damal hay goto yiihu hoore ma ɗo jiituɗa hoore ma ɗo sara sagawa tan gonta ko amalkise hooɗo ñalawma wa hagal ayyam ɗiɗo ñalawmaji idu rijal ɗiɗo ko idu rijal haysuma waga haysu wa wugi fat arafata o wima ñalgumo gandanɗa oɗo ñalawma ko idumo gandanɗa ko idu rijal to worɓe allah o ko idi he maɓɓe haysuma waga fat arafata ɗo ñalgu hande dari arafa kono kamɓe kala ɗoɓe dari ko he arafa ɓe dari kala ɗoɓe dari ko he arafa ɓe dari lamma arrafu rabbahum gilammaɓe gandi joom maɓɓe bitaarifatihi he andude ɓe joom maɓɓe innahum no kamɓe rijalullah yaarifunahu eɓe gandi joom maɓɓe min to jalliyati nuraniyatihi wa min to jalliyati khalqihi wa min to jalliyati zuhurihi wa min to jalliyati tasarrufatihi ɓe gandi joom maɓɓe to peeñire mum to gandi joom maɓɓe to mbaadiji mum ɓen gandi joom maɓɓe to inde mum ɓen gandi joom maɓɓe to firritere mum ɗum taki kamɓe nokku kala ɗoɓe dari ko he arafoɓe dari wala yarifuna illallah kamɓe ɓe ganda sohina allah arrafuhu eɓe gandi allah bita jalliyatihi to penji makko wahadahu kanko tan wa bil uluhiyatihi to allahnkagal allah wahadahu ko kanko tan wa bil ilahiyatihi to goral allah wahadahu ko kanko tan bi zatihi ga zati allah ko kanko tan fi zatihi e nder zati allah ko kanko tan li zatihi he dow zati allah ko kanko tan an zatihi iwe zati makko ko makko tan wal mumini gomɗimɓe ɓe noon ɓe jottaki he oɗo ma arifa ɓe daraki he ɓe darde ma arifa wal mumine gomɗimɓe allah ina woodi ɓe ɓe jaɓi diine ɗe ɓe jaɓi amidore diine nde eɓe goodi ujuran jogdi walli ɓuufil arafata saabu ko ha ñalawma hande ɓe daro yi arafa to makka ko ñalawma hande woni darde arafa to makka watafakurullaha ko hande noon allah wasoro allah wasoro li khurujil mumin jaltugol julɗo li idil adha oɗo iidi jaltugol julɗo he o iidi yahato ladde ina rewa allah ina haala allah ina jabbili he allah waɗi ɓerde mum he allah waɗi miijo mum he allah waɗi noppi mum he allah jogi yurme ho ɓerde mum ina walla ina dolbi wallude ñalgu hande allah ina wasora ɗum ina wasora idul adha ñalgu layyaji hande wa dammuhaji jam layya hande waga ina yena
bi aidillahi he juuɗe allah ɗum woni sembe allah so a hirti layyama layyama ina yana he sembe allah yana he juuɗe allah qablal ardi adi nde yanta he leydi salatan wa salaman daimayni bi dawami mulkillah allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhana allahi bukratan wa asila allahu akbar allah ko mawɗo allahu akbar allah ko mawɗo allahu akbar allah ko mawɗo walhamdulillahi yettoje goɗani allah kasiran ko heewi subhana allahi senade odani allah bukratan subaka wa asilan he kikiɗe wa baada caggal mum ibadallah inna hadha alyawm ha han ñalawmamo gonɗonno taasimum ko ñawmama tedduɗo ho allah mo allah ina teddini reedi ubudiyati ibadatu wa ubudiyatu wa ubudatu wona gotum ñalawma hande noon ko ñalawma ubudiya ñalawma ubudiya dewe allah mon dentata hande yettade he musidɗo mum wetta yeeso mum jalanamo ho teddugal mum par ce que wawata teddude teddinde so hina tedduɗo wawata yiide teddugal kala so hina tedduɗo sa yettanimo mo ganduɗa seyɗani in heɓerde mum miijo allah ala heɓerde mum a yettoto tan jiya yeeso makko ngo koya jiya yeeso makko ngo ketta ganda wata felmo ko nimo taga wata felmo ko nimo way ñalawma hande ko ñalawma ubudiyat ñalawma dewegol allah dewe allah ma hande salminde debbo ma salminde ɓiɗɗo ma salminde musidɗo ma salminde koddijo ma foof salmina ɗum heɗemgal moƴƴal he yeeso moƴƴo he yaafuye moƴƴo ganda gurnam aduna ko gona gurnam aduna mettu gurnam aduna ko koddigal gurnam aduna ko wondinade ala wonduɓe ɓe peg wondirta ala wonduɓe ɓe biidata ala wonduɓe ɓe ñiwatindirta kono ñalawma hande woni ñalawma yaafoye ko hande allah wasorto jikkuji moon so jikkuji moon ina naate jikkuji allah yo allah nanno en hen wa taamulum kollondiron bil maafirati yaafuye kala mo bannoɗa yaafoma baɗɗoma han yaafoma fiɓɗum to ɓerde ma to par ce que allah ina yaafo jaafotoɗo kono fiɓa to ɓerde ma to an ko an wonin mo jeccitiɗa o kañ wona kañ mo darta o kañ wona kañ ana holla bawdi ana holla doole ana holla ceerdugal ana holla lurral ɗemgal ma ngal a nangani ɗum a nangani ɓerde ma nde a nangani guite ma nde a nangani yidde ma nde an kala ɗo jooɗa a weltima yo ko a ño a weltima yo ko a ƴatti a weltima yo ko a loob ɗo fiwlata ɗo goɗɗo fiwlino ɗo jaata ɗo goɗɗo yahino ko baɗɗa ko goɗɗo waɗino no mbiɗani goɗɗo wiyino no mbaɗani goɗɗo wayino noon anduɓe pi jawti aduna ɗum taki noon diine ɗe gari koɗe teddugal teddire ɓerde mon ɗe heɗe ɗo diine wa taamulu bil maafira warrahma he yurme jurme sukaɓe moon jurme rewɓe moon jurme ɓiɗɗe moon wattaqullaha ɗene allah fima bayna aydikum kala wonhe juuɗe ma ko an halfi ɗum reeno ɗon allah ko an wawi ɗum reeno ɗon allah ko an tiimi ɗum reeno ɗon allah ɗum taki wattaqullaha ɗene allah fima bayna aydikum min azwajikum ga he rewɓe moon wa auladikum he ɓiɓɓe moon wa jiwarikum he hoddiɓe moon wa addul huɓugo totte haqqeji rahmatan yurmi baynakum hakkude moon he ɓeeɗo hakkude ma he rewɓe ma he ɓiɓɓe ma he hoddiji ma tottu haqqe hakkude ma he maɓɓe wota lorɓe wota wullinɓe allah ko goto allah ko gona woni allah ko he gona hoone mum woni allah iwata sukaɓe teddine mawɓe moon rewɓe teddine mawɓe moon zamanu teddine mawɓe moon wa an tukrimu kubarao kum kala neɗɗo ɗo darrima hay sondo ko balɗe ɗiɗi okkumo ngal teddugal hay sondo ko hitande okkumo ngal teddugal hay sondo ko lewru okkumo ngal teddugal tu wa tukrimu teddine kubarao kum wa tarhamu jurmo ɗe sukarao kum cukaloñ moon cukayello jurme sukaɓe moon kala mo timɗa fori ina muyna fori ina ruɓa fori ano di ano nela ɗum fori onon kori tawran ko sukaro leyma jurmo ɗum jogoɗa feere moƴƴere he mum wa an taadilu nunɗe fillahi to allah nunɗire to allah min kulli jihatin kala bangge wa amma zabuhu wa amma zabaihu amma kiise ɓe hande adda ha ya layya wa an tasbahu jahe kiise baada zabhi l imam caggal almami hirsi falyakun danu no laaho mbaɗo bewa mbo layyotoɗa dahaya fahihum ko telluma kamilum timmuma
salimun kisma bila qadi il zambi ma tajani laki wal qarni allahu taqarruban ila allah an batram tu allah ayuhan nisaa yon rewbe bumu gimme li khidmati aqaigukum li gano on fible mon be fibade hakuna mon he worbe mon fimne de ko allah immori fimne de ko de allah dewgal ko allah immori yami hore dewgal le kala ko allah immori dum non gimme li gane dewle mon li gane fible mon li gane dimankagal mon aqaidu sarafukum don woni teddugal mon an fi nikahikum he dewle modon hurriyatukum ko dewgal ma woni dimankagal ma ko dewgal ma woni teddugal ma ko dewgal ma woni sutura ma kala ko wona dewgal ba ko bone ma aljanna ma ko les koyde genda ma woni nema ma ko les koyde genda ma woni wa fi riwayati alayhi salatu wa salam woni no he habrarin laado allah nani sayyidina ali wadde fadimatu denon ko sayyidina ali toñi fadimatu wa sayyidina ali be jahi harande mbo gagni wa asi o mbo jodi mo wi kala ko woni le asaman mi wawi fadimatu wi mbo bi asi allah jabi don tan lebi makko di kimmi mbo lobi gi hede podji fadimatu do gi fewnan ne laado allah ne laado yimbo no yimbo daroda don erjidi so ali yottima mi warama mi romtina mbo rugi yetu so non erjidi ali yottaki mi andi ko ali toñi ma kala a yottata ko beddo do rutto parce que cero wo jandoro ko wona gonga cero wo fusa tare he labdeule dum non kaada don kala duttora don mo dari erjidi ali yottaki boy mi andi ko ali toñi ma kono rutto kadi ko ali jandoro mi bo yotti rombo tawi ali munyi ali nangi mo fadimatu am yaafo ko bimi ko fadimatu am ko won ko heptinomi e bernde sikke tan heptinomi kono mi nandi ko kala ko gon kala ko neddo haala wi'ani si allah jabi allah into yesuma dum kadi mo fewnani ne laado allah mo yottani ne laado allah mo yidum fadimatu bin toñi dum ko min bo wallan noni ne laado e yimbo bismillah wiimo fadimatu yawmal qiyamati min faraa ma hay hunde fadimatu ko min kadi am tangu tagira ko min nala he ummatu he kono hande aljanna ma ko les koyde genda ma woni so yawmal qiyamati yonti pedan tuma ko genda ma so furema lelima sedantuma ko gendama so dinima ana jobe ko sinaturu gendama ñande yeso allah mina farama hay hunde fadimatu alayka bi ali mi okima ali do woni fimde kala juldo woni fimde kala jum dewgal woni fimde kala debbo andu ala ko wona gendama ala ko wona ale ko be gendama sur horema surra demgal ma surra wurde ma surra gonne ma li ganuda dewgal ma ngal do woni tarafa kum teddugal mon fini kay ko dewle mon hurriyatakum dimantagal mu fini kay ko del dewle mon wasabru munya ta hatta abdullah to le fimde allah ina he riwaya annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam wa dinu dewgal kumano gal on mo humani dewgal do gorko wadanni ne sannene o nawna debbo yayina laado allah nene am nawna ma kono gemda am wino mi fada dum do ne laado allah wi ay imbo ya jodo fada genna ma fada yabi hore nene o may mbo yina laado allah nene am may kono genda am wino denon fa dum boy dum ya fat ne laado allah yimbo ya fat e kongol genda ma gol tagal makko ba makko kadi nawna mo janti rasulullah genda am de attani baba am kala nawna ma ne laado yimbo ya fat kongol genda ma gol baba kala ma yimbo janti ne laado allah yimbo ya fat kongol genda ma gol o yahi o jodi e kongol genda makko he don do jodi e kongol genda makko he sayna jibril jippi sayna jibril wi gen baba o henene o be burno ko he ubi de kasankeji be burno ko he ubi de mayde be gollira no be gollira ala ko falinobe jahannama ko hina mayde kono munyal gal biddo mabbe o munyo dawgal tongal allazi yafi mak dum taki non dinne munyane dawla mon debbo on e kadi nawno ya gorko arti gartugol gorko o debbo o nawnama debbo o nawnama la jal arihi mun debbo o maygol mun ne laado 3 serjel mahirbi moy no de abubakir no de umar no de usman no de aliyu mi yi hande wi asamango fo wadi malaikoji weyo ngo fo uri boy wa haleydi he ala cuɓal ngal malaikoji paati mi anda ko kewi hande sare he ɓe bi ha o yadde ɓiɗɗo debbo joginoɗo muñal ba mum henena mum ngal hande allah jeyrimo ɗon jibril jippi wimo ne laaɗo allah allah wi ko an tigui juutamo ne laaɗo noon hayko witti fure han fure o ko jafaɗo hayko laar fure han fure o ko jafaɗo oɗo wona ne laaɗo fisa habbira kan juutamo te ko debbo sena jibril wimo allah wima ko an tigui juutamo ne laaɗo yahi tetto mum ɗen on ñan ne laaɗo ina yaha ina subbintino tepperedo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ha mbo yettani fure debbo o junngo makko ngo mboyi fadimatu ɓiɗɗo makko no loɗon on lorimo ha laaɓi o kasna allahu akbar ne laaɗo habbiri tombo salminta ɗo mo moosi ɓe mbimo hoko mboye ruhu o ina ɗowte nanne aljannaji ɗum ɗo ɗum komuñal hakkude debbo he dewgal mum wattaqullaha dene allah onon rewɓe liggane dewle moɗon liggane dewle mon wona jogdi ɓiɓɓe moɗon
ɗum ko sarafu nika fi nikahikum ayyuha rijalu noon worɓe akrimuhunna teddini rewɓe moon wa arhamuhumma jurmoɗe rewɓe moon a hablul mawaddata ɓoggol yidde baynakum arino hakkunde moon adinde gonɗo hon gona ina mettiɗe gona ina adda firna ina adda haare kono caggal yaafoye natti teddine rewɓe moon teddine ɓiɓɓe moon ciftore ɓoggol hablul mawaddati baynakum wattakullaha dene allah la allakum tuflihun afsiɗu ɓerte aydiyakum juuɗe moon ballondire dokkindire calmodire wa wujuhakum geese moon kenɗine geese moon bil kalimate konguɗi sali hatin moƴƴ allahumma salli ala sayidina muhammad fatihi lima uliga wa khatimi lima sabak nasiri lhaq bilhaq walhadi ila siradika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrina miqdar alazim allahumma anzil makana faqirina ghinan wa makana jahalina ilman wa makana hayratina hudan allahumma asrir qulubana wa nawwir sudurana allahumma asrir qulubana bilislam wa nawwirha biliman allahumma waj'al fawqana ma'rifa wa tahtaha ma'rifa wa amamana ma'rifa wa daakhilina ma'rifa allahumma la tuwallina ghayrak allimna zatik wa sifatik wa asma'ik wa tajalliyatika arzuna sabran ala balaika arzuna sabran ala hayati dunya allahumma inna hadhihi aljama'ati jama'atuka wal qawmu qawmuka wal ibadu ibaduka allahumma anzir rahmatika ala hadhihi aljama'a wa hadha al-eidi wa hadha al-yawm tahta al-asjar ya rabbal alamin allahumma anzir baraka ala dhurriyatina wa awladina wa azwajina wa talamizina wa jama'atina wa suyukhina wa nisa'ana wa qaryatina allahumma dahil fi qaryatina min al-balai wal-balai wa min al-balai wal-balai wal-bukai wal-hawani wal-hayrati wal-huda ya rabbal alamin allahumma anzir fi qulubina tarahuman wa ta'awunan wa rahmatan bainana allahumma sabbit qaryatina بالرزق الواسع اللهم ثبت قريتنا بالرزق الواسع والصحة يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.